Bade Diyal tambade bade Diyal tambade Yade dental Afrique no dien Diyal tambade ala Diyal tambade honande ala Oy bade honande Hande ala Sahaka lay bari mu Diyal tambade Jamanu foy sifamu Diyal tambade Yonta fo kadi yontabe mu Diyal tambade Lili ala Adama jaaj kono hande ala Mamu jallo jeeri kono Hande ala Fuuta Mawngo Mamoudou ari Jol ari Jalloɓe ris Juuti limbani Ulago jamma dalde tabe ko Ulago jamma dalde tabe ko Mutati mayo no doji jam Sagatabe leñon jon tambare So beni jowe men jon tambare Kare baden isi Africain Beni jowe men jon tambare Kare baden bienta Africa Takoyen Dogi domi Jammel jolɓe Cumaloji gari Jol Mamoudou Demba Jol Juuti limbani Obe men so ngulli luki jeyi ko baylani ko nalben Obe men so ngulli luki jeyi baylani ko nalben Jomo kenyata Uliyehi Kwame Nkrumah Uliyehi Modibo Keita Uliyehi Léopold Sédar Senghor Uliyehi ngulli luki jeyi waylata Diyal tambade Leila Diallo honande ala Abou Siyaram Hande ala Mimi bade honande ala Bagay chombe lombe honande ala Chodey nabe dadi honande ala Wuro sire nabe honande ala Chiloñ nabe honande ala Chiloñ daga welu honande ala Ablaye Siyaram honande ala Abdul Karim Diop honande ala Africa den hen Jantal woni jole men Kala ko reddi hule herse kitane gedal Sire tal gidam non ketoda Ben tari nawe dille ketoda Mawbe men so ngulli luki Uliyehi Mawbe men so ngulli Uliyehi Kuli luki jehi kono baylana Yon tambade Aram sare honande ala Hamdou bere sar Hande ala Wade nabe honande ala Oy gidam polle Hande ala Oy kelene nabe honande ala Mamour Amafa Hande ala Worde nabe honande ala Jawal Sidi Dia